assalamu alaikum bandiraɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pinal TV bisimilla moɗon e émission mo wiyeteɗo kalden hande miɗa wondi ɗo e gorko mawɗo andaɗo sanne e leñol ngol wiyeteɗo professeur Nialy Bouly Dicko kanko mo darto woni chercheur ko wiyete e tubakore hande so Allah jaaɓi miɗe annoyi gajodirde mon kabaru waylitagol wakkati o ko wiyete changement climatique o goto fuu na andi waylitagol wakkati o ana jogi darde mawde sanne e ley aduna o sabi min ji kulle hewɗe waylitima nden no miɗen anni gajodirde mon hande kabaru muɗum sabi kanko du professeur Nialy Bouly Dicko mo heɓi yaade e hono ko wiyete COP 27 ko ɗum woni hawrital mawɗo ko ɓe gaɗi Égypte wakkati ƴaɓɓiɗo joni o e dow waylitagol wakkati o so Allah jaaɓi miɗen annoyi haalande on seeɗa ko ɓe heɓi nande kañum e andude Égypte wakkati muɗum kañum e mo haalnamin seeɗa du e dow waylitagol wakkati o sabi haala muɗum ana heewi sanne ka hande mi anni waɗande on émission spéciale dow majjen yalla goto fuu na anda ko woni waylitagol wakkati o jaati kañum ko woni e darde muɗum du ley aduna o e hande bisimilla maɗa professeur Nialy Bouly Dicko ça ma fille tal bismillah ma sa neno min beltima sanne warol ma e Pinal TV hande du min kan garum Pinal TV fu an weli ka bisimilla maɗa yetti on sa nenno ko woni waylitagol wakkati o jaati hakkille ma an waylitagol wakkati ɗum ko mbiyata changement climatique joni noon sa wi ko ɗum ɗum ana tiiɗi famude ni tan ka joni hono mawɓe keɓɓo e duuɓi amen ɗi ka fuu ana andi honno wakkati worri handen ni kañumne wakkati worruno ni walda so mbi wakkati fuu ɗum hono keni joni ka aɗa andi hendu dabbude hendu ceeɗu hendu ndungu e hendu ƴamde ɗum fuu ɗe maata ana waylito e ɗum lomtodira le hitande ka no ɗum worruno ni ɗum lomtodira kañum ko watta ko fuu en jii le duuɓi caktiɗɗi minen maɓe kasi mbi le duuɓi caktiɗɗi fu ɗum le duuɓi 60 ƴaɓɓiɗɗi ko heewi waylti hen no ɗum wayltiri ni ɗum waylti alhaaliji ɗi fuu hawal o hoore muɗum wayltiki en jii toɓoli no woni noon ni kañum no warrata hande ni walda en jii ndunguji taaɗoji warde en jii ndungu no derdi joni fa hono wakkati no mbiyeten ƴamɗe wari fuu nokku jogaji fuu kammu an toɓa en jii hono fungoji ɗa hono laddeji meɗen no ɗi gurno ɗum fuu ɗum wayltiki en jii jaati hono leyɗe meɗen hono keɓe meɗen hono ko ndemannoɗen no ndemal ngal wurno no wuri hande ni fuu ko waylti donc so wiyama wayltagol wakkati fuu ɗum fuu e ɗum naata hen ka ɗum yiyama e ɗum ande ka ɗum suuɗanaki fay goto ndenne e ndi wayltagol ngol ko heewi ko wooɗi ana hen ko yiɗa faam ɓeyde moƴƴude du ana hen ndenne en jii kammuli kewɗi gonduɗe e bonanɗaji e jeehi du yoroji mawɗi gadduɗi kasaraji fa heewi e leydi ndi ɗum fuu ana haɓɓodi ko wiyete wayltagol wakkati yiɗi kon ɗum ni noon woni noon ko leyɗe ɗe fuu leyɗe addunaɓe ɗe fuu wonko maati ko jii ɗum waɗi seeɗe jiida eɗe kalda eɗe gollida eɗe kokkodira hakkillo hono ɗum hani jaɓɓirede joni ko woni sababu majjum ay ko woni sababu majjum ni ko joguiɓe ande hewɓe jiidi si anodira min ni mi wona barkani golle majjum woni ko mi wona spécialiste majjum kami spécialiste sociologie développement ka joni no hono wakkati ko woni le hawal o joom andal seeɗa fuu ana wonko andi hen wonko wawi hen wonko ka hono yimɓe barkani en golle majjum ko jii ko tekiti e mbi hono hono le addunaru ndu kenuli henduji kañum en jahodirta ana garodira donc ɗi keni kañum en gatta so ndungu wooɗa so dabbude gasa na se ceeɗu o raɓɓiɗa na juuta on ɗum e bandu
on wala hon ko ɗum fu sana hono li yimɓe no gori adunaro ko gollata ko golleji muɗum curkiji kewɗi an jalta le golle ɗi curkiji kañum gaddata wulare so ɗum wuli fu ɗum waylita noneji ɗi fu donc ɗum woni hono ko kamɓe andu yo ande ɓe hono hertinaɓe golle muɗum ɗum ko ɓe jiiti soɓe kolliti e leyɗi adunare ɗe allah alam ɗum wawi latade gonga mais enen kay hono en jogaki ɗum fu dalil mais ko jii ko jogiɗen tan ko jiyeten ko watta kañum ko warta so waɗa e dow meɗen ko ka hande an hawra kono golleji ɗi golleten leydi adunare ndiɗi kañum ndimata curkiji kewɗi si ana jeeya ana mbalto duule dowɗe ana mbalto ɗum waddata hono ko waɗata ko fu. Ok. Professeur Nialy Bouly Djiko a heɓi yaade Égypte hawrital nogaye jeɗɗo bo ko ɓe mbiyata COP 27 ko hawrital ngal dow waylitagol wakkati ɗum wonno ko heɓuɗon faamude e hawrital ngal. jaati Madina alhamdulillah effectivement mi heeɓi hawroyde e COP mbiya ɗum batu mbiya ɗum COP 27 woni batu nogaye jeɗɗo o COP o wona hunde fof so wona hono batu gollidoɓe ɗum batu leyɗe gonɗe woni fof woni batu leyɗe adunare ɗe fof batu muɗum keƴƴanaɗo kabaruji waylitagol wakkati donc ɗum sa yi 27 ɗum noga jeɗɗo o fof woni batu noga e jeɗɗo o li duuɓi capantati cakkitiɗɗi hitande fof batu o ana waɗa so wona on hitande duuɓi ɗiɗi ko covid haɗi yimɓe hawrude ko donc hitande fuu leyɗe oniɗe ana gara ana kawra ana jiida e dow muɗum fa kolli nottodira hakkillaji dow hono ko waɗi hono ko hani waɗede na hoɗon ɗum hani ɓamrede donc hitande hikka nde batu o leydi misra leydi Égypte toon o waɗi ndenne li batu o heƴaɓe leyɗe kawri heƴaɓe baale mawɗe ONG ngaji kawri e heƴaɓe fayi baale yimɓe narɓe fof kawri donc mi Allah fotani kan waɗede invité e ley batu heƴaɓe ONG ngaji bon ONG aussi mo nelɗo kam o mo jaami e inde mum o kañum ana gollida e batu dental baale maroɓe dabaji dental baale ngal ana wiya ɓillital maroɓe ɗum walde mawde maroɓe dabaji le leyɗe meɗen sahel ɗe fuu donc ONG ana gollida e majje ONG ana gollida du e ONG mawɗo goɗɗo hakkude leydi dijo omo wiya action contre la faim woni yimɓe humaniɓe rewtude basal e yolbere fuu ɗum ɓe gaɗimi invité ndenne wala kono gaɗimi sanna ɓe mbino holli batu o ana hanno andede ko ɗum woni hono ko maroɓe dabaji kañum ko ɗum woni hono ko jinno ko hoɗum wonno ko kasara mo keeɓi de waytagol wakkatiji ɗe kañum so tawi dabar ana fiye ko ɗon hen hakkille muɗum donc ɗum woni ko minen min jano wamin ƴeewa hono yimɓe maroɓe dabaji e leydi goɗɗe e fuu kawrata hakkude maɓɓe ɓe ƴewde hoɗum waɗi e leydi maɓɓe ɗe hoɗum woni hono ko ɗum bonni hono woni kasaraji ɗum hono ɗi mbawiri sakkirede hono mbawiri jaɓɓitirede ɗum batu muɗum donc ɗum batu hakke balɗe 5 min kawri toon yimɓe leyɗe kewɗe donc mali ɗo du yimɓe kewɓe jeehi mais hono batu maroɓe dabaji hono muɗum Allah waɗi min heeɓi hawrude hen donc ɗum woni hay woni komin jeyino famin kaali haala muɗum nenno ko mbiɗa ko ley batu maroɓe dabaji ni anni jaruɗa inde muɗum jaati ko mbawɗa haalde to hono tiiɗalla ko maroɓe dabaji jogui ɗo e Mali donc wona Mali ɗo e les leyɗe sahel ɗe fuu hono wattagol wakkatiji waddi tiiɗalla mawɗo tiiɗalla fa tiiɗallaji mawɗi saabu go'o ka ono ko e yiyama ñamdu dabaji ɓuytima fa wona seese so yoroji ɗi juuti
ana bonani margol dabaji sanne fu ana woni hono dabaji ɗi ñamdu muɗum fanɗiti hay nokkuje ɗe kewɗe wonɗo remetenno ɗo turetenno tan hande na fay hunde wala nokku na ko ɓuuri hewde fof ko remete nden ɗum fu ana wadda haɓo hakkude maroɓe dabaji e remoɓe donc wadde fayi hono ana miila jaati fay hono ko hewti hono leyɗe meɗen sahel ɗe ɓami hono joni kam Mali Niger e Burkina hono ko hewɓe ana wiya ɗum hakkude duroɓe e remoɓe ɗum fuu hono ana wawi miile ana wawi wiyede ɗum fuu battane hono ko wakkati ɗi mbaylti ko ñamduji ɗi panɗi ko alhaaliji kewɗi wonko boni hen ndenne ɗum fuu ndenne yimɓe fof kawri dow majjum hoɗum hani waɗede na so tawi hono hani jaɓɓirede tiɗalla mo wayi tagol wakkatiji waɗi hono hani jaɓɓirede joni ka e banggal ndema e banggal margol dabaji e banggal goɗɗum fuu donc e banggal hono margol dabaji hono ko yimɓe kolliti toon mbi wajibi hakkillaji gaari joni ka yimɓe golloɓe fuu ana golle o ana hani waylitade golloɓe fof ana hani waylitade sana walte yimɓe fuu joddo andida ɓamde hono ko hani waɗede ko hono ko remoɓe tan ketta feere muɗen taƴa sariyaji tawi ana jeggiti feyi won maroɓe dabaji bangen ɗum sele liiɗe ɗe ana kaani wadde hakkille on margol dabaji e demal fuu yo puuta se mesure ngaji si tawi on wonko gollete fa moƴƴita fu ɗum fuu eɓe kaani ɓamnede ɓe fof goto fuu hakke muɗum ana hani ƴeewede ana hakkille ay won leyɗe hono mbiyete leyɗe ɓurɗe fuu jogade hannden leyɗe alɗuɗe hannden ɗe gondirɗe muɗum mawɗe ɗe ana anda hono gondirɗe maɓɓe mawɗe ɗe kañum ɓuri fuu bonnude alhaali wakkatiji kañum ɓuri fuu laatade on sababu so wakkati o waylti o wayltiri hono no boniri ndenne ɗen leyɗe ana kaani kañum hoore mum faabitade leyɗe goɗɗe ɗe yalla ana keɓa no jaɓɓitoro tiɗallaji ɗe ɓe kolliti so leyɗe goɗɗe ɗe so ɗen leyɗe itti jawdi fa leyɗe hono leyɗe meɗen ɗe balle ɓe tinno kanankoɓe tinno pati jeggita gueɗu maroɓe dabaji ɓe so golleji ana moƴƴine ɗum hono joni gasi hono won barrage ji won périmètre ngaji fof ana moƴƴine pati moƴƴine ko remoɓe tan ɗo maroɓe du hono ko keɓa gollirɗe ɗo ndenno ɗo ndenira jawdi muɗum ɗum du fof ana hani ɓamede ko ɓuuri fof wewde pati ɓe jeggiti so wiyama hono ko heewi e leyɗe ɗe so wiyama agriculture tan ndemal tan ɓe mictitoɓe ɓe jeggi tan hono margol dabaji ko ana liya hen feewi ndenne maroɓe ɗum won kolliti mbi Allah andi so ɗi golleji en golle fuu hono hakke maroɓe dabaji ɓe pati yeeɓe pati yoppe donc ɗum woni ko ɓuuri fuu saabu leyɗe ɗe kawri dañan ko jawdi ittandi fa leyɗe hono leyɗe meɗen ɗe mbaldire ko jaɓɓitoro tiɗallaji garɗuɗe kamara waytagol wakkatiji ndenne so ndi leydi ana so ndi jawdi ana gollira fuu pati maroɓe dabaji jeggite woni ko ɓuuri fuu manude hen e ko ɓama ko ok joni an e hakkille ma hono hoɗum fuu mbawɗen wadde ɗum woni fayi malien en gonɓe ɗo jaati ko ɗum mbawɗen wadde yalla fa hande ɗum fa bo wakkati o pati ɗum bonande muɗum heewa sanne no wakkati ana wakkati fuuli hawali onon gonɗen nden hono bongol makko ana bonani en fuu hay ndenne si tawi fa o moƴƴita fuu sana en fuu wana fay neɗɗo gooto yimɓe ɗi no baali e leyɗi fuu wajibi sana ɗe fuu ɗe gaɗana hakkille ɗe fuu ɗe jaata ɗe anda hono ko ɗe gondi ɗe jaata ɗum golle mum fuɗɗi ɗo men ɗo ko ɓoydu ko sabu fof hono ko wiyeteno hono ko mbaltiɗen kasineji ɗi ko wurirɗe par ce que ana andade hono leɗɗe hono raddiji meɗen ɗi ko nakkisi ko boni ko ɗum fuu ana ko bonni wakkatiji men par ce que ana anda hono leɗɗe kewɗe ɗe ana mbawi wallude ndungu ana waɗa so ndungu o ɓooya nokku o waɗa so ndiyam heewa ana waɗa so jogo ladde ɗum on ɗum nden hen hande dewrude meɗen ngalluji men ɗe mawni yimɓeɓe keewi so en defiran leɗɗe tan laddeji men ɗi keddata ko ɗe so laddeji men ɗi keddaki ne ko heewi bonora en
hono ɗum e ɓanndu en nden hono fayi hono ko tefeten fa aɗum ɓuyto e bonnugol laddeji men ɗum ana walla hono no gollirten ni hono no marten dabaji e no ndemirten ni ɗeme jaajuni ndi en hen ɗum ɗo fuu on ko bonnata hono hannden aɗa wawi wemde seeɗa tawi aɗa heeɓa hen ko heewi technique ngaji mo gollirɗen muɗum ana goodi fayi margol dabaji hannden a wawi tawrede dabaji ko banggal nayi en ka hono no gollirten ni eɗen jiiya won leyɗe ɗo naggi woto ko ɓirata an foti litre noga e joyyi litre capantati ñalawma enen nagge meɗen fayi litre lobbo litre ɗiɗi heɓata enen sona kebbinen dabaji sa heɓini dabaji ne ɗum ne fuu ana won ko bonnata on eko waylitata bonnata wakkatiji bonnata hawalu nden hon ɗum e ɓanndu nden hon e mbayli tan koɗal seeɗa mbayli tan no gollirten ni e gaɗin hakkille neɗɗo goto no wawi wadde jama ana wawi wadde leydi hoore mum ana wawi wadde ka ɗum fuu e ley wona darande tan ka ɗum hani jogorede ɗum hani gollirede fa juuta on ɗum e ɓanndu min ni woni ko min e hoore ko hakkille an waddi joni an hono no mbiruɗa e wakkati moɗon hono duuɓi 50 caggal joni accoɗa hakke hoɗum hakkille ma woni e muɗum sanne ko jinnoɗa wakkati muɗum ko a yiyata hande e ley e waylitagol wakkati fayi hono Bamako ɗo hande min Bamako garmi iwde lycée warde joni anden ko puɗɗum gollude an wara duuɓi an wara e 50 en nde minen mi garanno Bamako nde so kammo an wara a marta ɗo hendu wala ndungu odu gila mai a yiyan ndungu wari nden fa puɗɗode octobre donc kamɓe waran fa keñol mawɗi ngala hay hannden ɗo kono komin jiyatno hedde mofti en na hedde baygara e duwansen ko fuu keñoli mawɗi ɗum fof fuɗɗi wadde Bamako ɗo fof fuɗɗi wadde Bamako heewi wonno heewi ko waylti ana heewi nden hande sa ƴeewi jaati hannden kosam ko woni Bamako wala cuuɗtoon wala cuuɗtoon par ce que jama o fuu wardi ga en on jama o fuu ko wardi ga sabu jama o fuu cuuɗto fay hunde waɗa to hannde so wona yoor ko fay se tomen to fay sa ƴeewi hono mofti en ndiyam no natiran noon ndi na hono dabbundeji no ɗi ngornon ni kañum wori hannde wadda fay seeɗa no liɗɗi heɓirta liɗɗi won liƴƴi min miɗa andi liƴƴi gonnoɗo e cuuɗi kam ɗe joni mi yiyata mi annda fayade ɗi ngoodi liƴƴi hono garñaji en mi annda fay nden hono ɓeywaji ɓeywa ne heewno kondoji lobbi mawɗi molnaɗe Allah e mofti hannden so wona pamro jiyata fuu hono garñaw ka jeyata min ka mi wari yiide ɗum duuɓe kitalle mi annda ala ana heddino heddaki mais ana wiya so ndiyam warti duuɓi ɗi ndiyam warti fuu ana yiiɗi e seeɗa seeɗa mais hono worno ni ka o waddano yaltike fa wawana seese ɗum ka yaltike sanne ok joni e ley hakkille ma an fa han hoɗum fuu e yimɓe hani e jokkude fa han yalla waylitagol hawandu e wakkati o pati ɗum heɓa sembe sanne par ce que nani wiide fay so yimɓe tuti leɗɗe ɗum fuu ana ɓuyta ɗum seeɗa eyi ɗum woni hono ko mbiyatmi hono golleji seeɗa waɗata hono pati golle fay goto yoɓe golle neɗɗo goto an jogui sem par ce que fayi hono joni sa ley galle maɗa sa ƴeewi yalla pati ndiyan hono bonne en na pati fayi hono charbon bonne en so tirsi sa wawa defirde gaz na wawa defirde courant sa waɗi ɗum fof ana wawi nafude neɗɗo goto seeɗa goto ko gollata ko ana wawi nafude mais si jama o fof gollidi ɗum ne laamu hani ardade ɗum laamu hani ardade ɗum laamu ndu ana waɗa taf ana waɗa ko wawi ana waɗa ko wawi ka ana heddi saabu no ko wayltitta saabu laamu ana gollira noone fof no golleji ɗi mbaltirta mais seeɗa ɗum yarata seeɗa ɗum yarata wona ɗum ka sona ɗum ka wona hono fay hunde wattake ka joni noon eɗon taaɗi tafon kono ko waylitiri duuɓi e kitale ko waylitiri ana ɓaɗo seeɗa ñakkatan duuɓi temedere wayltita ko 10 jours lan ɗum hannden tan e janngo nan seeɗa ka
goto fu on ɗo dari ɗo wonko nafata goto fu on ɗo dari ɗo wonko nafata ko ɓuri fu ta andande ɗum e heɓude anni e gollude ɗum gollude wayde na ɗum laamu wonko watta jaati. An joni a yeehi toon COP 27 inde e maroɓe dabaji jaati ko jiɗanda joni maroɓe dabaji ley hedde Sahel ɗo? eyi ko jiɗanmi maroɓe dabaji ley Sahel ko jiɗanmi ɗe go'o ka ko jiɗanmi ɗe yo jaam heɓe e leydi ndi sabu honno leydi ndi e leydi Sahel ɗum gorni an torri ɓiɓɓe muɗum ɓiɓɓe leydi ɓe fof maano ko ɓuri fu torrude an torri sanne maroɓe dabaji enen ka en kalantaki ɗum limal ɗo kadi andi eɗen jiiya nden soɓe keeɓi jaam ko heewi ley jaam wawi waɗede joni hono tiɗallaji wondi hono no yo gondal gollidoɓe ɗum gasana gollidoɓe joddo se kalda se kollodira hakkille goto fu jaɓana goɗɗo goto fu andita hakke goɗɗo so ɗum heɓama tan ko heewi an wawi gollede hono se jaam wari pamodira waɗi hono no golleji ɗi mbaltirte faaɗi keɓa lawol en mbawi heɓde lawol sanne no tiɗira fu an wawi fay nokku pamara no wawi remede ñammina yimɓe hewɓe dabaji seeɗa no mbawi marede seeɗa tawi ko nafata ko an wawi nafude jama o fof hiilaji muɗum an woodi hiilaji muɗum an woodi ka joni sana jaam heeɓe so ɗum fuu ɗum heeɓa sembe noon ni min hakkilla wardi. Joni konngol ma sakiten eyi sakitagol joni ko sana barkinde onon barkinde Pinal TV ana findina ɓiɓɓe fulɓe on jarama sanne sanne beltima sanne professeur Nialy Bouly Dicko bandiraɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pinal TV ɗum ni wonno émission mon spécial hande dow COP 27 o miɗa wonduno ɗo e kanko babban professeur Nialy Bouly Dicko miɗa miila goto fo heeɓi ka famalla e dow waylitagol wakkati o nenno e tiɗallaji muɗum saabi haala muɗum ana heewi sanne min mbawa haalde ɗum fou hande tan dow plateau o nden noon mi jowti kala ƴewɗo Pinal TV lanɗo hollu en hono muɗum gasen so Allah jaaɓi. Assalamu aleykum moɗon. Aleykum salam.